bibbe fulbe andu diine maada fedde heblo sukabe afrika weltare tv takusana yoni to likseyba gorgolo to sincana jakiri to hudallayi to dalhaya to mafondu to lojolo to mareysa to jeeriyela tumbere to jingue jeeri to awoynata to teccana to patukon ko on takusan jula ha to dudala ceerno haadi oumar sy to jowle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaltugol aduna mennoɗo wonde député roso biyetenoɗo Mohamed Val Teyfoura to leydi Sénégal ko ɓuuri tengtude kabaruji mabɓe ñalawma hande o ko leydi ndi dawri ko subgoji mum suɓade hoorejo leydi mabɓe goto e candidat ji noon biyeteɗo Boun Abdallah Dionne fiyama rafi musɗo jamma hanki sanga 4h du matin o waɗama évacué to Paris laɓorgo leydi France to leydi Mali colonel Azimi Goïta joddima kañum ardi laamu transition go leydi Mali o joddima e no laaɗo kuulal taw ko représentant spécial laamu leydi Chine e nder dongre Afrique to leydi Nigéria ko fodde temedde ɗiɗo élève biftonoɓe e nder école men kamɓe kala ɓe goppitama eɓe celli eɓe kisi to leydi Togo ko kaggulade woni port autonome mo Lomé kañum sumi jamma hanki o cumo musgu no feewi to leydi Tchad conseil constitutionnel leydi Tchad yurnitima dossier ji ɓen yimɓe no gasa jojjinnoɓe dossier ji men gam jeeyede kay yidde wonde biriji ƴamoyde lefol laamu hen sappo mbaɗama rejeté woni calama sappo jaɓanama e nder sallaɓe ɓe noon ko ɓuuri hewde ko lundiyankoɓe e nder sappo jaɓaɓe ne tawe hen président transition leydi ɗi hono Mahamadou Idrissa Déby tunu habruji men joolam jaɓeri ma jaaha to leydi Russie kalen guerre hakkude Israël e Hamas bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. wi o firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihar kumpitiɗo lasrari cafrowo yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko laaɓaɗo listihara kumpitiɗo lasrari cafrowo guittowo dabare neɗɗo kumiɗo donkuɗo kayitaji caɗele dewle poɗodirteɗo laamu kala mum de sa jokkodire ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ma wi alhamdulillah. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ko wittiyanke fannu leɗɗe omo jogui leɗɗe cafroje a neɗɗo puƴiɗo kono ne kadi gonduɗo e ɓandu musoru koyɗe musoje mo seydani memi kono kadi leɗɗe gorago an debbo donkuɗo ɓesnude kala mum de ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holliti ene humpiti. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji holto tawete to Paris laamorgo leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina ɓen finoɓe to Dakar bas makko ene tawe ɗon woni ɗon ko biyeteɗo Abdoulahi Diallo ko musidɗo makko on noon mbatta ko 77 714 94 15. finoɓe to diwan Dagana ha to Rosso kala woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia gorko mo leeraɓe on noon sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 77 537 79 28. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene andina dendagal Mauritanie kala finoɓe to Noksoɗa ɗo Robin Cap ene tawe ɗona musidɗo makko miñi ko biyeteɗo ceerno Souleymane Diallo sa jokkodire makko mawrokke tongode oɗona. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo ene jogui wittoji ɗi witti ko fate bangel leɗɗe cafroje goragu nonne kadi safra kala yogay ñabboji cuuretoɗi e nder ɓalli kala tenti noon fibron kiis neɗɗo tuƴiɗo koyɗe musoje e ko nandi hen kala.
calel mbayla sukki ɓuuɓi yiyata nangue wiyete noon ko bijouterie concorde hakkude Douala e Dakar lamorgo leydi Sénégal. Bijouterie concorde e ballal alhaji Mamoudou Baylel Sy udditi demuɗum ha yaaji udditani ɓe yilɓe kanŋe piira so tawi jiɗɗa ko cakkaji kanŋe e kala sifa tafgo aɓe jogui ɗum peggi mum jawi mum kotoni mum kala hen ko jiɗɗa ko nunɗuɓe fewɓe so kanŋe piira jiɗɗa aɓe jogui so ɗum gadduɗa ɓe pewnanma ha mbiya alhamdulillah. Bijouterie concorde e dow moɗona holto tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal Parcelles Assainies unité 21 waɗɗani bios dore o walla ni so tawi ari ha to monument Serigne Bara Mbacké ganda a yettima. Bijouterie concorde aɓe dokka hoolare moni kala ko kanŋe lattuɗo ceer kono kadi sa ɓattima jiyata ko bijouterie o ene jalba ene leera sa naati nder an hoorema mbayano kanŋe ni ene ŋarɗina ene fewna taweteɓe nder leydi ndi Sénégal ha e bowal leydi Sénégal kala son jiiɗi kanŋeji labɗi moƴƴi piira jokkodire e bijouterie concorde ma on mbi alhamdulillah. Bijouterie concorde e dow moɗona aɓe jogui lone luxe taw baraji ɗi ko haalisa aɓe jogui montoraji moƴƴi laptuɗi luxe belɗi wadde e sammere jungo aɓe jogui cuubuji juuɗi to leydi Mali kala mum de sa naati toon tan a yoɗata. Bijouterie concorde ene andina mon kanŋe yanata ko dow tan fayi sa itti halis ma a waɗe cuɗare kanŋe aɗa ñantoro aɗa yooɗa sa sohli kadi jeeya keɓa halis maɗa. Musidɓe tedduɓe bijouterie concorde ene uddatini banggueji ɗi kala diaspora e leyɗele men kala sa yiiɗi jokkodirde e bijouterie concorde mbatta ko 00 221 78 343 65 83 walla mbaɗa 77 703 83 97. musidɓe tedduɓe bijouterie concorde ene uddatini mon ha yaaji bisimilla moɗona. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah. gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko tokkori di nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yito hen hoore muɗuma. gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa. an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala. so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuurandirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa
koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayga 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe borelte e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas e nayyi lewru mars mbooy hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi aletta sappo e nayyi lewru kowarka hitande ujunere temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi habaruji men e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ene adodiri e moɗon ene dusodira e moon ha lewru korka ndu maya kala kay ñalawma ko adi kabaruji men eɗen jaɓɓo ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane waɗana en yewten no foti foof ko fati kay e ɓeydade kay wawde timminde e moƴƴinde korka men hano hannirta ni jabɓuɗen musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo ligseɓe gorgol Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullah. ceerno Mouhamadoul Ghalii Seydi Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. en ñaganimaɓe Allah moƴƴere, en ñaguima nde ɓe ñagonto en Allah moƴƴere, yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe foof. en garti humnude aadi mo gaɗodirɗen e julɓe ɓe. sikki ala mbiɗen naafilaji lewru korka ko hunde moƴƴere, ko hunde yiɗande. naafilaji ɗi noon ene keewi fannuji, defte ɗe ene keewi ni ceerti. e so tawi en kiɗima naafilaji ɓeɗo gadda naafila mbiya ko ni naflirte, ɓeɗo mbiya ko ni naflirte, e foof ko ha moƴƴere ɓeydo hewde tan. luural anduɓe ko nafoore majjuɓe joom bindi en mbi. sikki ala ko ɓuri hawrede kam nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam to yummen Aissata wonto haale hadis o wi wonde nelaɗo juulatano ko ɓuri darɗe 13 jamma. ɗum noon so tawi koye korka walla ko wona e korka foof ko ɓuranno tan ko juunude darɗe ɗe. so tawi noon neɗɗo wawi naflude naafilaji kewɗi ɗum baasi ala hen ko ha baraji ɓeydo hewde tan. so tawi a heeɓiɗa hunde a rendini ene gasa heewa. won hewɓe noon nafloyta ko jama. so tawi a nafloyi jama aɗa yiɗi wadde naafilaji goɗɗi a wasat uddude to jama to. so tawi jama o fuɗɗima e uddude tan an mbasa uddude gueƴe ma ɗe woni ko wiyete safa e witiri ko darɗe 3 baɗɗeteɗe caggal gueƴe ɗe. ɗen waktu majje ko caggal nde julɗa gueƴe ha ko hedde fajiri seeɗa e ferde waktu majje ko ha nden. to fajiri feeri tan noon waktu majje ɓenni ɓe joɓetake. ko woni tan ko jiɗɗen wiide so tawi neɗɗo naafli naafila muɗum walla o naafli ha o tampi o yiɗi foftade, on wawi foftade o lelo o ɗaano. so tawi o hijjitoyima o udda gueƴe ɗe walla o naafla ko fonno naaflude ko o udda. ko woni tan ko aña ko uddude laabi ɗiɗi ɗum ene aña. walla ala ni an a uddi gueƴe, a uddi to jama to, a arti a lelima ɗanima hijjitima jamma aɗa wawi naflude caggal nde udduɗa nde ko hoto uddugol ngol tan. saabu nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam wi witiraji ɗiɗi mbattake e jamma goto. witiraji ɗiɗi mbattake e jamma goto. habri hadis o ko Tirmidhi o wi kadi on udduɗo gueƴe o ɗaani o yiɗi naflude caggal ɗum o hijjiti yo naflu kala ko yiɗi naflude kono hoto fillo safa e witiri o walla hoto fillo witiri o uddugol ngol ko darnde uddirtende nde hoto fillo ɗum. o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗo e ligseɓe gorgol gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. on jarama.
Ibrahima Seydou Kane golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan yo Allah nurdina gandal ngal allahumma amina habaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie puɗorɗen président du conseil d' administration de la société nationale des aménagements agricoles et des travaux woni catala biyetengal SNAAT biyeteɗo Abdourahmani Wula Mini o goto kadi e jaale landa RFD woni parti de rassemblement des forces démocratiques ko landaka Ahmed Wuldadda ardi o holliri noon o yalti e landaka ha laaɓi ko ɓatake dariɗi noon o windi faade hoorejo landaka hono Ahmed Wuldadda e faade kadi e dendagal direction landaka kala hollirdeɓe kaye wonde e oɗo saaha caggal teskade mum wonde landaka ne heewi caɗele no feewi ko ɗum saabi e oɗo saaha o yalti e makka ha laaɓi o holliri noon fodde duuɓi 17 komo dilla e nder landaka saabu ko gila 2008 ko gila nden o naati e nder makka o heeɓi hen expérience kewde no feewi e gandodiral jokkodiral moƴƴal ngal wonta yejjidde abada ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to fannu dawrugol ha joni seni woni commission électorale nationale indépendante ko cotal halfinaɓe ko fati sumgoji e nder jokli leydi Mauritanie kala ɓe kolori ɓe mbaɗi lancement aseta hanki sappo nogas e tati lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati nogas e nayyi to siège mabɓe e nder Nouakchott ko fati formation woni heblo noon ngo balɗe joyya ko fati noon e sumgoji sumgoji ko fati kay e sumgoji kay taw ko sumgoji yidde kay ngarɗinde e heblude ɓen taw ko dennagal staff commission régionale e local kala koɓe noon ko toɓɓe joyi noon ɓe joofi e nder heblo ngo ko ardi foof ko wadde cadre juridique e sumgoji hoorejo leydi ko fati hen kadi ko méthodologie ko fati révision liste uji électorale fannu goɗɗo noon ko fati e moyen de communication woni mbadi communication ɓe kolliri kadi ko fati kadi e sensibilisation woni famminde yimɓe e sumgoji no sumgoji ɗi jarata e wadde kadi ko wiyete observation électorale national et international kala ardi commission noon ko biyeteɗo da Wula Abdel Jelila o Diawul Abdel Ali noon o insiti woni tigui o rippi no feewi kay ko fate heblo ngo no feewi e heblo ngo o famminiɓe kay wonde fandare nde kay fandare nde woni fandare nde kay ko beele kay eɓe mbawa jogade heblo moƴƴo no feewi ɓe mbatta hen hakkillaji mabɓe ko fati koɓe kebloto ko mbatten hakkillaji mabɓe no feewi ene tawtora noon puɗɗogol heblo ngo hono cukko hoorejo catalgal seni biyeteɗo cuutal seni wondude e ɓen taw ko wiyeteɓe les reporters wondude e responsable uji e terɗe commission régional uji e local kala mbawi tawtorede puɗɗogol formation mbiɗena formation ɗon ko balɗe joyyi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fondation cinéma des bienfaisance ko ONG taw ko catal e nder cinéma ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde e kala lewru korka teddundu so darima so addude balle guura e haalisaji kay fabade ɓen guila e handicapé ji ha e miskineɓe e almameɓe kala korka hikka noon taw ko 1445 hijira ɓe puɗɗori ɗum koto bira mugrina to ɓe bira mugrina noon ɓe tottiri toon kituji taw ko kituji alimentaire woni koliji kewɗi taw ko gueɗe ñameteɗe ɓurɗe hatojinede e lewru korka faade kay e ɓen witeɓe andi kappe en wondude e ɓen taw ko pooye ɓurɓe miskinede wondude e galleji taw ko taw ko galleji ɓen yimɓe yaaɓe retraite ko andu ko noon kadi ɓe pecciri toon haalisaji kewji no feewi faade almameɓe ardiɓe jamaji e faade noddinoɓe e pelle taw ko association ngaji caritative gonɗe e gollade kay ɓe mbawi rokki ɗumen toon koppereje kewɗe fondation sinim noon ko rendini e nder nduɗo lewru taw ko lewru korka teddun ndu wallude yimɓe taw wallude yimɓe ko temedde ɗiɗi million taw ko haalisugoya e limore hirde nde tawi jaaru guura nga tan ene qime hen taw koye jaaru guura ka ene qime hen noon capanɗe joyyi e ɗiɗi million ene fayi temedde tati e capanɗe tati ujunere haalisa oggoya e limore hirde nde ko noon ko subvention en espèce yidde mabɓe noon e fandare mabɓe kay ko wallude dendagal guure tawteɗe e dande lawol taw ko lawol lana jonde woni train ko tugui kay guirmogrine tugui guila to birmogrine ha yetto Nouadhibou tawi eɓe ndewa to zoyrada golle ɗe noon ko aseta hanki nogas e tati lewru mars mbooya ɗum fuɗɗi to Fderica ɓe to nokkude wiyeteɗo to Ghalii e to wiyete Chouma e to wiyete Temey Mechita e to wiyete Benanira
e nokku to wite inal e to wite boulot noir kala fondation sinim noon rendini rendini hikka fodde temedde joyyi koɓe ndendini hikka kituji taw ko kituji alimentaire woni koliji ñameteɗi ɗi koɓe ndendini hikka ko ujunnaje joyyi ha koli alimentaire tawi ko guura ɓuuri ko jujjude ɓuuri ko hattojirede kayim e nder lewru ko harka faade ɓeɗon miskineɓe yidde fondation sinim noon ko ɗoftude miijo horejo leydi Mohamed Cheikh El Ghazouani tawi ko ya mbadi e ɓoore makko nde o inniri tahudati woni mes engagement ko miijo Mohamed Cheikh El Ghazouani hoolejo leydi ndi jaru noon kituji alimentaire ɗi to tawi koto banggue no adibu ko nogas jeenayyi ujunere temedde nayyi so tawi noon koto banggue zoyrada koli hen kala ko ujunnaje capanɗe tati ne fawi temedere mbuɗum taw koye haalisa ugoya e limore hinde nde ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen gardidi kabaruji men Rosso ina tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna goto e yontaɓe falde nde taw kadi ko mennoɗo wonde député mabɓe biyetenoɗo Mohamed Fall tey Foura ko ñande aljuma ɓennuɗo noon hooti e joomi ko to paari lamorgo leydi France to yano kay safruji oɗo saaha kala noon o wonano karɗo cellal kanko Mohamed Fall tey Foura ko jogui ko jangguinannoɗo wonno tigui adan ko jangguinannoɗo ko addi komo naata e dawrugol ko jangguinannoɗo école aji e ndera yoga e ndera jokuli leydi Mauritanie o jangguini génération uji kewɗi ha tengti noon e ndera Rosso e ko taari ɗum ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar seeɗo wewte leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden aleda hande no gasinayi lewru mars mbooy leydi Sénégal dawri ko subgoji mum suɓade hoorejo leydi battowo hoorejo leydi joyiɓi o lomtotoɗo Macky Sall ko subgoji ɗi noon hono majji udditade meeɗani wadde e nder leydi he fodde million ngaji jiiɗiɗo neɗɗo taw ko électeur noddama aleda hande o yesso bureau ji de vote moni kala yo ar haala miijo mum haala kay suɓo mbirimo suɓoy Amadou Ba noon ko mbiri landa hako mbiri landa ko Amadou Ba noon ko mbiri landa laamu ka kanko hakkude makko noon ƴaftodiri kay hakkude makko e sappo e jeetati candidat ji goɗɗi ɗiɗo sumgoji noon eɗi jeeya kadi eɗi jiiɗi ɗiɗo sumgoji noon eɗi ko yidde kay waylude page woni tigui yidde waylude hello ko fati kay e pelɓodiral to banggue dawrugol leydi Sénégal wuuri oɗo saaha kala biriji ɗi noon koɓe sappo e jeenayo hen goto ko debbo ko fodde jonte ɗiɗi tan ɓe joguino ko fati kay wadde guiri garaji mabɓe e ararajuji mabɓe e buubaji mabɓe kay kelle e wadde podoje mabɓe beele kay ɓe ƴama hakkillaji yimɓe beele kay ɓe mbawa ƴamde hakkillaji e dendagal ɓesgu Sénégal ɗaftodiral ngal noon woni tigui ɓuuri wonde ko hakkude oɗo mbiri taw ko landa Benno Bokk Yakaar hono Amadou Ba landa laamu ka e Bassirou Faye on noon ko mbiri landaji lunda moni e mabɓe kala noon babima woni mone mabɓe kala kadi holliri ma heppolgo hakkude ɓeɗo ɗiɗi mone mabɓe kala wine yananama he polgu dès le premier tour woni tigui guila kay kiraɗe kirtaka ñalawma hande o Khalifa Sall kañum woni troisiéme favori woni tigui mbiri tataɓo kay ɓurɗo yakorede tuggi ujunere noon e temedde jeenayyi capanɗe jangoni tuggi 1960 fayi joni ko golɗo noon watti laabi sappo e ɗiɗi ko leydi Sénégal ene yaaha sumgoji men tawa ko sumgoji hoore leydi kono hono hikka wonde sumgoji udditiɗi woni élection ouverte meeɗani wadde e nder leydi Sénégal meeɗani wadde e nder leydi Sénégal saabu hoorejo leydi ndi woni président sortant jeeyaka e ɗiɗon candidat ji guila 2021 noon dendagal di dawrugol leydi Sénégal ene herƴino feewi ala noon ko ɓeydi herƴinde ɗum so wona kay poɗe ndure woni bras de fer hakkude laamu Macky Sall e Ousmane Sonko hewɓe noon ɗaminno tigui kanko Macky Sall ko yidde kay ƴamde troisiéme mandat ko ɗum wonno miijo makko sumgudu noon ko ɗum hewɓe noon hewɓe mbawide tigui wadde hen guiri garaji jaltino e booli waɗino seppoji ha waɗino yimɓe hewɓe mbasino hen pittali men hewɓe kadi mbarmi hen e nder hitande 2024 Sénégal jeeyano nder hitande 2024 kadi leydi Sénégal jeeyama tigui e leyɗele taw ko leyɗele siggotoɓe gaz e pétrole kala e oɗo saaha noon candidat ɗi meneɓe kala ene yiiɗi kay hebde fartange ardade ɗiɗon leydi taw ko leydi joguiri gaz e pétrole ko hikka ko ngollo hullirama noon kamɓe jagoɗɗe kamɓe noon biriji ɗi mone mabɓe kala mbiɗon ene yiiɗi ardade ndiɗon leydi tawa ko leydi Sénégal
kulu huli jogadi noona e ɗiɗo subgoji ko wiyede kay so tawi kay résultat ji ɗi jalti kijiɗe hande o wiyama kay wonde Amadou Ba hañima dès le premier tour ene joga huli tigui ma leydi ndi waɗa dillere mawde no fewi walla so wiyama kay wonde subgoji ɗi jalti ne yeehe deuxiéme tour so wiyama kay Bassirou Diomaye Faye jeeyaka e ɓen yahoɓe deuxiéme tour ɗum foof huli ne joga kay ma dillere wat e nder leydi he ko wawi wonde hen kala enen wawi hende ko wawi kala hen wonde ene ɗamina tan résultat ji ɗi taw ko résultat ji provisoire ma waw yaltude jamma hande o ko adi lelde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni won leydi wona tigui e nder leydi Sénégal wona nder leydi he tan yimɓe jalti ko fati kay e kewal yidde suɓade moni foof yidde suɓade mbir mum ko fati ɗiɗo sumgoji taw ko sumgoji hoore leydi ɗamniɗo lomtade Macky Sall to diaspora Sénégal naaɓe hewɓe jalti tigui ene jalti tigui ne jogui pellital manggal no fewi e softede mawde gam yidde suɓade hoorejo leydi mumen to nokku biteɗo Asniére Sira Sène ko commune e nder leydi France tawateɗo e nder département de Hauts-de-Seine Sénégal naaɓe hewɓe tigui mbawi yaltude hen mbawi yaltude kay wadde ranguji mumen yesso bureau ji ɗi vote gam yidde kay suɓade hoorejo leydi mumen ko noon kadi toon to Barcelona kadi Espagne naaɓe Sénégal naaɓe wurɓe nder leydi Espagne ha tengti noon to Barcelona hewɓe kadi jalti e subaka hande law gam yidde kay arde moni kala yidde arde meɗen jeeyidiɓe e suɓade kay mbeɗen wawa tigui fatude galle mum hetto ketki heɗade résultat ji ma en ketto hen cimtola musidɗo men seydi men Ismaila Djabil Ba tawateɗo to Barcelona leydi Espagne. Ismaila Djabil Ba, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam ceernam ceerno Ghalii Abuu Bah mi salmini dendagal hettiyankoɓe ayawo hablirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama hande nogas e nayyi mbooy hitande ujunaji 2024 eɗen tawe ɗo e kaaƴe commercial numéro 42 walla numéro 42 Barcelona e tawtorede ɗo e woote o noon fuɗɗama machallah nde premiére noon wanno caɗele seeɗa nde tawno ko bureau 1 adi uditde bureau 2 e bureau 3 fof uditani ɗon yimɓeɓe mbaɗi jagas wiya yimɓe mban rang joni rang o jaranani yimɓeɓe woodi hen arnoɓe law mbi mbattata rang par ce que koɗon gaari gila subaka en saaha noon woni hankkadi police aɓe nodda gaari noon tawtora hen hankkadi mbawi kalmude yimɓeɓe e oɗo saaha ɗo gonɗen noon hankkadi bureau ji ɗi fof gudditi fuɗɗama wotede ina deeƴi ina waɗi dillere seeɗa kono oɗo saaha kay ina deeƴi e enen hedde banggue meɗen en mbooti déjà hankkadi noon golle ɗe jaaha normal fof wote normal kay o saaha ina deeƴi e on calminama on beltanama Ismaila Djabil Bah Barcelona gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama. Ismaila Djabil Ba golle ma jooɗi peewi eɗen ñaago Allah tan yo Allah gayno suɓgoji ɗi e dow jaam e kisala ha joni koye on fannu keddoɗen garten to leydi Sénégal to Kafrine guila 8h subaka tawi yeɓe hewɓe e tawi yimɓe hewɓe mbi dakka e yesso bureau ji de vote tawa gaari tigui moni foof yidde wadde mumen ha tengti noon to école El Hadji Ndene Jojo Ndiaye ko centre ɓurɗo mawnude e nder Kafrine hono préfet mo Kafrine biteɗo Moustapha Diaw kañum e hoore mum ari tigui yettima ha toon to centre to ƴewde golle ɗe holno puɗɗori so tawi ene ndewi lawol o tawi noon halfinaɓe sécurité nden kay kisala wondude e terɗe bureau ji ɗi kala wondude représentant ji landaji dawrugol ɗi kala e wonde hewɓe e ɓeɗon witeɓe observateur ji kamɓe kala o tawiɓe moni kala ene woni place mum hano hannirta ni golle ɗe puɗɗima e dow peewal puɗɗima kadi e dow kewal ha joni ko leydi Sénégal e on fannu keddoɗen ha joni sumgoji hoorejo leydi 2024 ko particulier woni tigui ko sumgoji keeriɗi hitande hikka nde so hitande hikka nde hono ɗum meeɗa wadde nder leydi Sénégal ko ngolɗo noon woni lawol garwinigol woni premiére fois ko sumgoji hoorejo leydi ene tigui ene dirtine saabu kayɗi ponno wadde ko guila ñande nogas joyi lewru février ɗi mbatta nogas e nayya lewru février guila nogas
joyi lewru février ɗi ponno wadde ɗi mbatta nogas e nayyi lewru mars nde gonɗen ɗum konngol kadi woni lawol garwinigol ko ruuma jarribo ene waɗa tan e nder jonti ɗiɗi saabu ruuma jarribo teska tigui he wadde ko nder balɗe nogas goo konngol kadi woni lawol gotol ko dadiɓe ɓe militaire eɓe paramilitaire kala ene vodda kañum kala e gondude civil ene goota ñalawma goto kamɓe e civil kala ɓe godda ñalawma goto militaire uji kewi tigui vodde ko yontere ko adi ko civil ene goota kono hitande hikka nde noon teskama tigui kamɓe militaire uji dadiɓeɓe e dendagal jamboreɓe woni civil ɓe kala kamɓe goddi ñalawma o goto saabu kayi kuulala ngala era 60 koko memta koko wayla yamirde kaye yamirde hitande hikka yamirde kaye wonde kay dendagal militaire uji e para militaire kala yo goddu e civil en ha joni ko yon fannu keddoɗen Bassirou Diomaye Faye kañuma ko landa tagi lundiyanke ko tigui gardiɗo coalition Diomaye 2024 o weddima carte makko de vote o ari noon ko sanga 11h30 ko nen tigui o yetti to centre makko de vote to nokku biteɗo jagga diawo ene tawe to eto centre mo jandiayi o yetti toon noon ko sanga 11h30 o ari noon komo arde suddiɓe makko ɗiɗo o voti noon koye bureau numéro 2 commune jagga diawo noon jogui ko 53 bureau de vote fecca e nder 37 centre eɓe jogui 19 ujunere temedde jeeɗiɗi e neɗɗo goto inscrit ndetiɓe e liste uji électoral so tawi noon ko centre to woti ɗo hono centre Ndiaye on mo Bassirou Faye voti on waɗi ko bureau ji 4 de vote winditi e bureau ji 4 ɗi foof ko ujunere temedde jeetati capanɗe jeeɗiɗo e joyo neɗɗo ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar e leydi Sénégal ha joni e fannu sumgoji to lycée El Hadji Ibrahima Diop to ko centre ɓurɗo mawnude e nder yembal saabu kayim omo waɗi 11 bureau de vote guila changement noon ko fati statut nokku biteɗo Keur Massara waɗi Keur Massara watta département hoɗɓe kayim toon ina ponno yaade to bureau ji mumen de vote hono kono ɓe mbaɗani ɗuma ko adi subgoji ɗi heewɓe noon nde gaari yesso bureau ji de vote subaka hande o observateur uji halfinaɓe ko fate yurnade vote ɗi kadi ɓe yettade walla kadi ɓe vodde e ɗon mbi holliriɓe tigui so tawi eɓe jiiɗi yaade kay soɓe jiiɗi voteede nde ɓe jahata to Pikine walla ɓe jahata département mo Keur Massara ko toon ɓe poti waɗoyde vote mabɓe préfecture noon salima tigui rokkudeɓe document ji keesi ɗina document ji noon ndeɓe potiri wawide wotirde saabu kay préfecture o holliri wonde ɓe ponno arande ɗiɗon document ji woni ɗiɗon kayitaji ɓe ponno arande ɗum koko adi hande ko adi kay ko dawal ngal ene ɓenna e oɗo saaha joni dawal ngal koko yawti kamɓe ɓen noon fonnoɓe vodde haɗaɓe vodde ɓe noon ɓe caggal kay ɓe gatti ɗon ɓe darima hewɓe mabɓe nana daari yesso bureau ji de vote ɗo kay hollirde kay hewɓe mabɓe gaari kay yesso bureau ji de vote ɗo ina bureau ji de vote noon hollirde kay wonde yidde mabɓe tan ko ndeɓe ɗaccete yidde mabɓe tan koɓe ɗacce ɓe mbawa tigui vodde so ɗum ala koɓe herjinoɓe kay so ɗum ala koɓe herjinoɓe ɗiɗon vote uji koɓe herjinoɓe ɗum saabu kay kamɓe ɓe gardi tigui ko vodde ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Mohamed Boun Abdoulaye Dione ko goto e biriji gambannoɓe gam yidde wonde hoorejo leydi Sénégal o tawtoraka subgoji ɗi noon ko rafi liɓimo hanki ko rafi liɓimo hanki tawa kadi rafi one musino feewi o ƴetti noon o yalti yimɓe hewɓe noon jaltinino kabaruji hollirde kay wonde ni wiyede o yalti aduna kono on kabaru ko kabaru mo wodani ko gonga ni o wona celluɗo omo tambi no fewi o waɗama évacué ni to leydi France to paari lamorgo leydi France tawi koye ballal Macky Sall horejo guindi Sénégal ko kañuma ƴettinimo laana ndiwa ko tawa kadi ko avion médicalisé ka hinde ka vol numéro ARL 915 tawi ko compagnie air lekka médical FHMFD ko sanga 4h52 minutes ko adi salatu seeɗa ko noon tigui kalana ka diwi toon to boowal diwaje ngal Dakar yaɓini toon to Paris
lamorgo leydi France omo tawi toon noon e juuɗe safroɓe kanko Abdoulaye Boun Abdou kanko Mohamed Boun Abdallah Dionne o fonno wonde ñalawma hande o koto nokku biteɗo Gocaas kono noon Allah huddirani yo wod jande weltare TV eɗen ñagonomo Allah nde Allah rokkatamo jaam kanko e dendagal julɓe kala ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar e fannu wote ha joni keddoɗen candidat landa pure hono Aliou Mamadou Dia o yettima kankone bureau makko de vote to Wakam e nder école Mamadou Diagne bureau numéro 1 o yetti toon noon ko sanga 11h o ari noon komo arde Binta Gouro makko woni joom suudu makko o voti noon o voti hano hannirta ni o weddima toon cartel makko o voti hano hannirta ni o waɗi toon haalande noon hollude kaye wonde kaye mo weltini ɓesgu Sénégal naaɓe no didonno e darde mumen wawde darade kay ha oɗo ñalawma laati hande ha sungoji ɗi mbasi distinede hono no hoore leydi yiɗno waɗirde ni omo eri noon dendagal ɓesgu leydi ɗi kala moni kala nde darto sirguino kay yaltina guite mum hano hannirta ni ɓawa ƴewde vote ɗi holno jarata ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen e fannu vote ha joni hono Macky Sall hoorejo gendi Sénégal gonɗo cilsitiri laamu muɗum kañumne ari tigui yettima to bureau mum de vote to Fatigue to centre Ceerno Mamadou Sall ko toɗo votoyi o yetti caggal nde o voti noon holiri tigui wonde o yetti Allah saabu kaya sumgoji ɗi enen dewi lawol eɗi puɗɗiri ni tigui eɗi dewi lawol o yerima noon dendagal Sénégal naɓe kala nde moni foof nde uddita hakkille mum anda tigui mo votanta kala moɓe votanto kay ɓe miijoɓe miccoɓe ganda kay oɗo so votanam ko bawɗo ardade leydi ndi ko bawɗo jogade leydi ndi kadi e peewal ko erago walla ko wasiyam Macky Sall toon caggal kay nde o weddi kartal makko to bureau de vote toon to Fadiga ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen colonel Azimi Koïta hoorejo transition leydi Mali o bismima o joddima ñande aljuma ɓennuɗo no gasi ɗiɗi lewru mars mbo hitande ujunaji ɗiɗi e no gasi nayyi o joddima audience noon e biyeteɗo Lilou Juksi ko nulaɗo koolaɗo laamu leydi Chine ko fati kay e gueɗe e nder dongre Afrique mujibu jonde nde noon ko yidde kay ɓeydude tekkinde jokkodiral moƴƴal hakkude leydi ɗiɗi ha tengti noon e fannu ƴellitare laamu leydi Chine noon serani kay e haɓade no leydi Mali deƴƴiri e no leydi Mali kadi wawi ƴellutorade hano hannirta ni yewtere hakkude mabɓe noon ɓuuri yaadu tigui koto fannu julago woni commerce to banggue investissement ene tawtora jonde nde noon jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fati e gueɗe caggal leydi hono Abdoulaye Diop e jagorgal kalfinaɗo ko fati e industrie e commerce woni julago hono Moussa Alassane Diallo ha joni ko leydi Mali keddoɗen laamu transition ngo leydi Mali holliri mette mabɓe no fewi ɓe mbaɗi condamné avec la plus grande fermeté nguɗo jangu taw ko jangu seɓɓitigu wannongu tigui to leydi wannongu sara Moscou e nder leydi Russie jamma hecci hanki ha waɗino yimɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen ko colonel Abdoulaye Maïga ministre d'état ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation kañum kadi woni porte parole gouvernement woni joguiɗo konngol laamu kañum tigui waɗi oɗon discours hollirde kay wonde laamu leydi Mali ene jogui mette mum mawde no fewi e nguɗo janggu ene fecca sunare mum kadi e laamu leydi Chine laamu leydi Russie ɓe pecca laamu leydi Russie ko ɗon kadi eɓe pecca sunare mabɓe dendagal famille aji jeeyaɓe kala e nder nguɗon janggu ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen nummima to leydi Mali koto leydi Nigéria paɗen fodde temedde ɗiɗi suka élève biftanoɓe taw ko biftanoɓe sagataɓe joguitiɓe biftanoɓe e nder école mabɓe guila darorde lewru mars gonɗen ɗum e nder école mabɓe tawateɗo to banggue rewo ɓaƴo hirnague leydi Nigéria kamɓe kala ɓe goppitama eɓe celli eɓe kiisi hono no holliri gouverneur état mo Kaduna ko kañuma ɓayini kabaro koto Lomé paɗen to Togo to kaggulade mo Lomé lamorgo leydi Togo kaggulade woni port mabɓe taw ko port autonome teskama toon jamma hanki asata hanki no gasi tati lewru mars ko cuumu kulɓinigo waɗi e nder kaggulade teskama noon matériel kewɗo boni hen keɓani bilan kono en teska kam e nder leydi Togo e kala saaha nokkuji mabɓe taw ko nokkuji faggudu ko wayno port ko wayno jeehen e heewi sumde kala saaha ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar dongre Afrique koto leydi Tchad ha joni
conseil constitutionnel mo leydi Tchad yaltini liste taw ko liste définitive aleda hande o liste candidat doggol ɓen candidat ji taw ko jeeyaɓe jaɓata kayitaji men jaɓana ceede kay e mbiruji ƴammoyde lefol laamu e sumgoji e hoorejo ɗiɗi tijjani ñande jeegom lewru mai taw ko lewru mai dartodu ko aleda hande ɓe ɓayini ngolɗon doggol candidat ji joƴƴinnoɓe kayitaji mumen noon koɓe nogas hen sappo mbaɗama rejeté woni calanama tawama tigui dossier ji mumen timmani tawa ko ɓuuri hewde ɓen saabu ko lundiyankoɓe ha tengti noon e lundiyankoɓe ɓuurɓe tidde ɓe e nder sappo jaɓa ɓe kadi tawe hen dossier candidature Mahamadou Idrissa Déby etno hoore transition leydi ndi ene tawe hen kadi dossier ministre hoore jagol mabɓe hono biyeteɗo hono succès Massara ene tawe hen kadi dossier mennoɗo wonde premier ministre mabɓe hono biyeteɗo Albert Patimi kañum e hoore mum dossier mum jaɓama ko ɓuuri hewde noon mbiɗen e lundiyankoɓe ha tengti e lundiyankoɓe ɓuurɓe tidde ɓe kala dossier ji men koko mbaɗa rejeté kedde Afrique ha joni ma jabbo musidɗo men roɓino musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV ko tonguɗen kabaruji men e dongal Afrique e ñalawma hande o puɗorɗen ko leydi Burkina Faso ɓuuri 400 ujunere Burkina naɓe dogoɓe toon to leydi mumen gam moliyade to leydi hono Mali ɗum fuɗɗi noon ko gila e lewru décembre ɗumen ndu aɓe jokki kadi nadde e nder leydi Mali gam dogde ɓen waɗɓe boniyankoɓe hani e ɓen armé o e hani e ɓen taw kadi ko volontaire en roddirteɓe hono VDP no jannirta e ɓesgu Burkina naɓe ena lorna ɗumen ɗum waɗiɓe dogde toon e nder leydi wonande noon e haalande taw kadi ko haut commissariat des Nations Unies toppiriɓe ko pour réfugié ko ɓen noddirteɓe HCR ko ɓen mbayini ka ɗo haala. Niger leydi ndi woni koye e sunare balɗe tati caggal kadi hono yankoɓe fodde kay nogas e tato mbasi pittali mumen hakkude mabɓe taw ko keerol hakkude mabɓe leydi Mali hani e Burkina Faso. Benin ɓen de ko baylugol taw kadi ko code mabɓe électoral wawi hono dillinde kay ko wiyete ɓen taw kadi ko classe politique wiide kay guila e yontere nde ɓe kay ɓenniri kay ngal ɗo kadi kulal wonde cour constitutionnel neɗɗo o wi wonde kay ɗum wayli ko ɗum ene wayno addini ɓe lunno ngo noon wiide ɗum ɗo de ala mo joofa so wona kamɓe ko kamɓe tan mbaɗana ɗum ɗo e ɗum noon aɓe gofi hen no fewi nde tawno wonde ɓe paayi koye woteji mabɓe e ɗum noon e kitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum noon ma waw kadi tartinde golle mabɓe ma waw kadi ustude kadi doole kadi lunno ngo no fewi ɗum noon ko wonande kadi eɓen lundiyankoɓe haaloɓe ɗum to Afrique hakkudejo ɗum de ko conseil constitutionnel mabɓe keso o sosama toon o lofti noon ko cour mabɓe constitutionnel toɗɗaɓe ɓe noon mbawi hono wonde ñande mawde ɓennuɗo nde wadde kay ma waw wadde golle mumen no fotirta na yettini. Ghalii Abuu Bah ko ɗum de wonno kabaruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogo gam weltare Ayawo TV. gonkay mini yaya keɗotomi ko jande heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede buɗal yurmede aha Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi ko noon kadi ceerno Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Abdourahmane Dia PK8 Nouakchott ko on takkusan juula ha to galle ceerno Ndiaye Baro to Nouadhibou ko on takkusan kadi juula ha to galle ceerno Mamoudou Waddou to cité Asecna Yeumbeul Dakar e ko taari ɗum kala
habruji men jolam jaberi koto leydi risi pudorɗenam to leydi risi bila jangu taw ko jangu sebbitiɓe mbaɗnogu to e nder falde Moscou tawi koye nder sala goto salle de concert bilan o muusi no fewi bilan o ɓeydima ñalawma hande o noon laamu leydi risi kolliri bilan sakkere moɓe puɗɗi yiiha toɓe jarata eɓe jaara temedere e capantato e jeeɗiɗo neɗɗo wasɓe hen pittali men hen tata noon ko sukaɓe tokosɓe hono holliri kayim halfinaɓe enquête o ɓe kolliri kadi wonde ɓe kolliri tagui ɓe kolliri tigui wonde ɓe jiiti petelaji wondude e kuure kewɗe e nder nokku to jangu waɗi e nder temedere capantato e jeeɗiɗo mayɓe fuɗɗiɓe yiitede ɓe hen ko hen capanɗe jeegom e ɗiɗi tan puɗɗi waɗede identifié woni heptinede heddiɓe kala so taw andede hola kañum en koto leydi Palestine paɗen to Gaza ministére de la santé mo Hamas bila sakkere moɓe kolliri ñalawma aleta hande o wonde kay tuggi ko guerre o fuɗɗi ñande jeeɗiɗi lewru octobre fayi oɗo saaha joni ɓe jettima capantati e ɗiɗi ujunere ene fayi temedde ɗiɗi e nogas e jeegomo neɗɗo taw ko Palestine naɓe walla mbiyen Gaza naɓe wasɓe pittali men e tawi koye koni koɓe leydi Israël jooɓi pittali mabɓe e nder ɓen capantati e ɗiɗi ujunere e temedde ɗiɗi e nogas e jeegomo mayɓe hen capanɗe jeetato e nayo mbara tan koye nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗo woni tuggi jamma hanki fayi ñalawma hande o ɓe kolliri kadi wonde ko fati bilan taw ko ɓen kaya barmuɓe ko guerre o fuɗɗi faade oɗo saaha joni eɓe jara e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ujunere temedde joyyi e sappo jeetato neɗɗo ko fuɗɗi barmude hen tuggi ko guerre o fuɗɗi ñande jeeɗiɗi lewru octobre faya ñalawma hande o musidɓe tedduɓe ko weeli tumatako gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon habruji men e ɗemgal pulaar ko ɓuuri tengtude noon e kabruji men ñalawma hande o ko sumgoji hoorejo leydi suɓade kayya hoorejo leydi battowo joyi ɓiwojo e nder leydi Sénégal jogoɗo lomtade Macky Sall ñalawma janggo o so ala ko falima en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sarr kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.